a jarama papa Oumar Doro Koumé bandiraɓe ɓiɓɓe fulɓe bandiraɓe wiyoɓe mbimi e wimami to mbawɗon wonde eddude baba Adama nde kala min jaari Yatasal debbo pullo jeeyaɗo toon to Fouta e toro e Belleldi leydi waliyaɓe leydi guindiyankoɓe kono noon ko ɓiɗɗo pullo jeeyaɗo toon to Gamaji to wiyete Gamaji Sare bawtogol Ali Malik wasa Yalalɓe wuuro Elimane Tidiane Anne koddanene Alpha Ali Diara ko yettude on e jarnade onon daroɓe oɗo télévision biyeteɗo Warango TV taw kadi koye ballal Allah ballal jinnaɗo men gendiyanke leñol jaalal leñol kadi ko denɗiraɗo am jinnaɗo am ɗo am kadi ko ceernoɗo am woni Oumar Doro Koumé ko salminde bandiraɓe daroɓe foof e wideɓe kadi alhamdoulillahi rabbil alamina enenne hande en beltima kadi eɗen denda e mabɓe weltare nde hey Dedi Oumar namnimomi ko coftumi wawde haalde nde tawno ko gonga mbo yettani sababu yettata jomiraɗo subhanahu wa taala nde tawno jomiraɗo kala ko waɗi ene toɗɗi sababu tiɗɗo o wadde alay saago teskoroɗen sababu bannoɗo men wawde joɗade e ndeɗon ayawo habrirde e wiitede radio télévision fulɓe international nde ganduɗa kadi ko ɓiɗɗo pullo jeeyiɗum ko ɓiɗɗo leñol ngol jeeyiɗum kadi minenne min goni ɓiɓɓe fulɓe min goni ɓiɓɓe leñol ngol jomiraɗo subhanahu wa taala addi amen min gari e ngal ɗon gollal min rendude makko ñalaɗe ɗe rendude makko fandare pulagu ko kalɗa ko gonga to banggal radio télévision fulɓe ko gonga komi neɗɗo jeeyanoɗo hen neɗɗo kadi cuɓanoɗo gokkanoɗo hoolare mawde e nder haalirde radio télévision fulɓe kono noon jomiraɗo subhanahu wa taala kala ko waɗi omo ƴitta ɗum ha heddo laamu Allah kala mo rokki no wawi o hefta ɗum saabu so tawi a wuuri hay wasi fittanuma ala ko keddoreɗa wadde ko bandiraɓe am mbiyata ko koddanene Alpha Ali Diara heewi wiide ko gurɗo foof ko maayowo dañƴo foof ko basowo kono bawɗo foof kadi ko donkitowo no wayno wadde so tawi jomiraɗo yiɗinomi toon wone yiɗinomi toon teddugal ko Allah addunimi tan notade e ko ganduɗa ko pulagu noddi ɗum saabu komi debbo pullo somi yiyama ɗo pulagu dillata mbeɗa sikki hay goto wiyata kam ɗon ɗo pawɗa ɗo koyngal ma moƴƴani ummugol am toon noon ko aduna wona galle babam wona galle tanam ko galle leñol ko galle mo ganduɗa o neɗɗo arat kadi ina liggo hen ko foti liggade ko kono noon e nder liggey o kadi ana waɗi kaldigal saabu radio ngo jeeyi ɗum ko Ali Malal Diallo on woni PDC radio télé fulɓe directeur général o ko Abdoulaye Ali Malal Diallo directeur de programme o ko Oumar Mamadou Sow wadde ɓeɗo so tawi tambima gueɗe minen min mbawi hen wonde tan ko élément ji walla min gono employé ji hen walla min gono hen almuɓɓe min gono hen ɓesguji kono kala feere wawde toon yaade min mbawi toon addude ko gandal amen e mbawko amen kono ko joɗɗinta amen ko toon koye welede ɓe so tawi noon nanama min jalti toon alhamdoulillahi rabbil alamin cowoji ɗi keewi ko gonga haaluduji ɗi keewi kono wona haare wona duko wona jawodiral wona kadi ceergal ngal ganduɗa ngal goto e amen foof so yi goɗɗo o ina ronko salminde ɗum walla so tawi jeeyaɗo Allah o hooti teddugal gonno ngal hakkude amen ngal hay goto fof no jogui ni hay gacce arde jaale keddiɗo nde tawno ko serdani amen fof so aduna serdani amen mayde serdani amen so basal serdani amen goto e amen fof dañta e hoore mum walla meccal ngal natta wodde minen ɓeɗo ɓe ganduɗa ɓe ko meccal ngal waɗi amen ɗon meccal ngal guila min natti wodde saka meccal ngal radio ngo janggo no wawi wodde no wawi nattude wodde serde amen kono taw yaw ala ɗon mi yalti ɗon ko gonga ɗum jaaki yimɓe hewɓe ɗum betti yimɓe hewɓe ɗum metti kadi yimɓe hewɓe kono mbeɗa yetti hen Allah mbeɗa hamdini mbeɗa yetti kadi rasulu sallllahu alayhi wa sallam mbeɗa yetti nenam e babam mbeɗa yetti waliyaɓe leñol ngol mbeɗa yetti seeremɓe ɓe ma wod nanɗo jariyata yalti toon o ŋaño koppi makko o wi alhamdulillah emin panno on ñalawma walla amin cikkuno ɗum walla amin ganduno ɗum walla amin coynino ɗum kono ala nanowo hen jariyata de dadima toon wudere mum haɓama walla dugdama ko jaltinɗomi toon ko yaltinta ko hakkude joom galle e liggotoɗo so tawi jomiraɗo wima tenoyto a wiya an ka kesoyowo janggat tan kono galle ma buɓe ɓe ko leɗɗe ɗe kuɓɓa toon eyyi Dedi Oumar mi finani tan ɓormi wuttam tottumiɓe barce mabɓe mbimi ɓe ndehe carte mon presse nani mi yeehi mi natti wawde liggade ala eyyi mi haalanma ko addi ɗum ko directeur général noddi réunion haalde personnel o won programme kesso mbo ƴetti e nder programme mbo ƴetti o noon ina waɗi point goto mbo min pamodirani min personnellement jariyata en tant que bandika debbo en tant que miniraɗo makko sehil makko cirludijo makko conseil makko
jiɗanɗo mbo jam mbo ganduɗa o kala ɗo jiiɗa ɗum a yiyat ɗon Abdoulaye tawde noon fewnditaki ni te mi wawa waylude ɗum mi haalani jomum ronki famde no kalirmi ni kañumne kadi holli kam so tawi neɗɗo famani e fama mumum mbo jogui o wadde firti koɓe mbawa liggodirde wadde mbawmi widde tan ko ñamɗam gasi ɗon won ko haali ko min ɓurananimi to banggal liggey mi wawa noon liggarade bon ɗon mi woɗɗoyta hen mbeɗa wawi hen woɗɗude seeɗa par ce que nanti ɗi keewi Jara Booli ko ɓiɗɗo leydi Maali ko ɓiɗɗo gorko kadi jayndiyanke daraniɗo ɗemgal Pulaar mo ganduɗa ko nanarle wonno hakkude men e makko wona gandodiral sababu gadduɗo mbo oɗo noon e Sénégal ko radio télévision Fulɓe nde o ari o ardi teddugal o ardi pulaagu o jaɓɓirama kadi e garagal makko ngal kono belle nde o hotata nde o waynodirama nden ngal waynodiral nde tawno ɓe mbi jaɓɓade koɗo saɗani ha futina duysude ɗum mi haalata ko e makko ko boni mi fawtama ko haalani mi tasnata inde makko ha abada par ce que min jariyata mi bonnata bani adama mi bonnata ɓiɗɗo pullo kutortoɗo pulaagu saka noon biyowo ko pullo taw ko kaalowo ɗemgal ngal tan haysa wona kadi komi debbo komi société suturam ɓuuri hewde ko jinmi haalde ko par ce que hande kala ko woni e leydi ndi ko deeƴo ko minen jeeɓi wonko haali noon e réunion amen min mi felanimo par ce que noddimbo ko aali PDG radio Fulɓe noddimo e directeur général Abdoulaye Ali kamɓe noddimbo e réunion mbo noddami o réunion o kadi wonano réunion personnel wona réunion personnel o foof ko réunion privé ko batu privé mbo ganduɗa o fonno joɗade batu o tan ko min e Abdoulaye Ali e Baba Ali Malal joni noon min gari Abdoulaye addimbo kanko e musidɗo makko gaddunoɗo mbo woni Ibrahima Kebe e nder batu o noon mawɗo haali haala fayidinka wajima amen yo min nanodir ko min lurodiri ko kanko Jara Booli o rokkama hen konngol en tant que ɓiɗɗo jayndiyanke en tant que ɓiɗɗo pullo en tant que kadi garɗo ina wiye ko enɗam addi ɗum en tant que kadi garirɗo biiɗo kañum ko jaalal leñol ko rendini ɓuuri ko serdi e nder konnguɗi makko he noon o haali ko yooɗi o haali ko feewi o haali kadi haqqi haqqilantagal mum neɗɗo kadi ñawrete tan koɗo haqqille mum tolni kono e nder haala ka mi waɗa résumé tan wona gol wulti addimi ɗo e télé o wona ɗum taki mi joddade e leñol ngol o wi noon e nder konngol makko ngol uddiri kanko caggal nde o haali ko fof ha waɗi résumé o wi so tawi ko kanko wonno directeur général min Abou Yere Penda Thiam min mbalata e galle he o riwata amen omo jogui ɗo fayi ɗum saabu koye fenade min goni directeur min ngala droit directeur haala yidde mum ene foti liggorade e galle mum e société mum minen min mbiya min jadani hen min jaadi hen ko 2 point 3e point min jadani hen min ngala fof ɗo min payi ɗum haala ka wuli jiiɓimo yurminimo saabu goho Abou mo ƴetti o ko babam min addimo ɗon e radio télé Fulɓe ko minen jeyda mbeɗa ƴewramba fannuji tati kanko e babam koɓe dendiraɓe ko jinnaɗam to banggal duuɓi mbeɗa ƴewramba Ayaw Tidiane an saabu so ɓami konngol haali mbeɗa miijo Tidiane an kala komi dañano e Tidiane e gurdamam to banggal needi to banggal belamma aduna somi yi Abou mbeɗa timtorombo ɗum ɗon guitam ɗe gaddi gonɗi ɗum muusi kam kono mbeɗa jogui respect e aali mi ala droit jabodirde e makko ɗon mi ala droit yernodirde e makko ɗon nde Abou wi no jaabomo mbimi ko woto jaabomo kanko a addirako ɗo pour jabademo o addira ɗo ko yo haalane goongo mataw won goongo gonɗo e ɓerɗe yimɓeɓe kono aɓe mbaɗi mal placé haalande men goongo accumbo kanko haala goongo kadi ala droit yeddudemo koye goongo ma gonɗa koye goongo makko woni o wi koye fenani gonɗen kono nde wutti faydete e jullare yo taw jomum tawa ko woto wiide Abdoulaye yo riw men kay yo Abdoulaye wiyan noon hoore mum tawde wona Mahamnele Mamoudou eɗen jodde makko jomiraɗo subahanahu wa taala noon haala ka maslama ɗon min ndowodiri min jeehi goto amin fof hooti galle mum directeur programme min jooɗima kono abbo e 30 minutes directeur de programme noddi amen téléphone Oumar Mamadou Sow o wi Abdoulaye wi yo min garit woto min daw min mbi wallahi probléme ala hen ko ɗum ɗo woni konnguɗi makko ɗi ɓurmi teskade e ko haali ko ko heddi ko ko détail mi natata hen
eyi Oumar haɗa anndi so haala ñawi yo nandi cellu min Jariyata Sall komi ɓiɗɗo pullo an aɗa jeeyaneɓe mi wonko jaɓanmi e ƴiƴi mam ɗam kono woni komi jaɓata ha ila yawme din mi sodirta bandam jawdi min Jariyata mi añirtamo basal mi jaggirtamo saabu ko jogui ko hewde e famɗude omo wawimi hen rokkude ko jomiraɗo rokkata kam ko e barke jinnabam mi salaki noon Abdoulaye wi ko point ngaji tati ha keeɓi 4 yo émission ngaji jiilo e sponsor yomin jiilo e partenaire uji yomin ƴeew soɗɓe émission ngaji ɗi ɗum ɗon foof so ala ha alane kala mbo min calmina e radio ngo joɓata ko 2000 francs 2000 francs joɓata woni point sargal liste amen ono heewi min calmini warata ko radio min ngala droit addude liste amin kaala hen Oumar Doro Kume en min ngala addude liste amin calmina frère Ba min jogui ko droit hen salminde yimɓe joya e nder joya ɓe 12 heddiɓe ɓe d' accord hande woni teddiniraɓe yewtere nde ko Oumar Doro Kume so yiiɗi noon Oumar adda fuɗɗi ko 400 ha ko Oumar wawi foof o wi noon taki o fawi ɗum ɗon omo waɗa point sargal yimɓe ɓe mbawa wallude émission ngaji ɗi élément ji ɗi guura hen radio ngo wuura hen mbimi min de mi dakkori yaade mi ƴeewa baɗɗomi sponsorisé d' accord mi jaɓi yiiloyade partenaire uji mi jaɓi ƴeewde dardam nde darinomi e radio fulɓe ƴeewande ɗum moƴƴuɓe kala ɗo moƴƴo wonnomi arme wima saabu Allah andu radio fulɓe saabu Allah liggoye radio fulɓe saabu Allah waɗa hen junggo ma ko heddi ko wona obligatoire wona force mi heɓa jewdi yimɓeɓe force pour radio fulɓe wona force pour mi heɓaɓe min mi sooda hen wutte mi ñanta walla mi tafa hen ceen ala ko heddi ko takata amen ko andede ha min dañi ko min jiiɗi ko ɗum ko direction liggoto ɗum mi wiyani ɓe liggaki ko commercial jogui hen pas de responsabilité minen kadi élément ji wonɓe ɗon animateur ha animatrice ha journaliste mon anne aɗa jogui relation mo mbawɗa addande radio ngo mbimi min mi wawa wiide neɗɗo o aro mi hande mboɗo waɗa émission sa sohli wadde participer e oɗo émission mbo mbaɗanmi ha yoma bandam animation gaddu 400 walla addu ujunnaje 2 mi wawa ndimagam hokkanimi ɗum par ce que ma won mo ala 2000 tawno yiɗimi ma won mo ganduɗa wona min yiɗi ko radio ngo yiɗi ma won mo ganduɗa jogui ko 1000 francs o ala wadde participer e 2000 francs e nder émission o rutto o naata e serveur o mbimi noon tawde min mi wawa ɗum ɗon mbeɗo wawi ko heddi ko fo condition ngaji ɗi fof mbeɗo wawi te mbeɗo jogani ɗum kadi fodde wawde dañde ɗum par ce que ɓiɓɓe fulɓe gaccani amen min jeewa ɓe gaccani amen min kooli ɓe goppani amen min keyɗi ɓe goppani amen min goni tumurankoɓe wadde pourquoi pas ɓe mbawa ɗum wadde eɓe mbawi wadde nangue yornata koko holla ko heddi ko tawde mbeɗa waɗi mal placé haalde ɗum min gaccam dokkanimi ɗum kanko ko ɗum woni ko fewditakimo kala garɗo so haalani hen point sargal o carte teddugal ɗe wadde firti ko an a wawa liggidade makko min ko ni wimi wona Mahamnele Mamoudou koye télévision kallanmi ɗum aduna fof no heeɗimi mi bonnata Abdoulaye ha ila yawmi din saabu komi darinoɗo moƴƴinmomi komi darinoɗo mantumomi te hami aflo ñamam go kadi mi bonnatamo te mi yiyane makko kadi ko boni ko moƴƴo ko karasir ko nehiɗo ko joom hakkille yo Allah teddinmo kono tawde ko kanko ko ɗum yiiɗi min mi wawa firti mi yaltat gallo maccam kadi kanko aratimi kanko wiyemi jooɗo aɗa andi haala so yaltima woni kala no welaraka noon haalirata kala ɗo neɗɗo tolni ko ɗum lottirta neɗɗo fof hakki haqqilantagal mum ene naniri a mbeɗa sikki won yaltuɓe toon ɓe gona gamaji naaɓe tan gamaji naaɓe wonnoɓe toon ɓe ɓuurani tato ha nayo ko gonga noon no ɗeɓi nandude ko gonga kadi ina ɗeɓi nandu hayso wonani 100% ne gamaji naaɓe tan jalti toon ko ɓuuri hen ko kam wonde nayo jeydaɓe e diwan goto ko min Jariyata Sall o gamajinajo Abou Yere Penda Thiam o gamajinajo Baboy Nene Ba o gamajinajo Djibi Ba o gamajinajo saabu sa wi gamaji mbiya leeraɓe minen denditaniraɗo goto ko heddi ɗum mi woɗɗoyta toon par ce que moni kala ko ndu fiya ndu umata mi joganaki goɗɗo konngol mum mi ala droit haalande goɗɗo e konngol mum kono min kalanmi tan koko jimi ko
e ko guurmi hen ko kono noon fof de Oumar Doro Koumé ko wona gonga heewi tan ko firtade kala ko yahata ko wonata hay goto jeeya gonga Allah jeeyi gonga woni Allah yo Allah rokku pulagu no sururi okka men andude gonga rokku men fawade kadi lawol gonga ɗum mi haalata hen Oumar haala Ibrahima Kebe mi haalata hen somi innimo innanmomi ko gotol e ko ganduɗa ko o haali ɗum e réunion o woni kanko tawtorede mais mi haalata ko haali ko mi woɗɗoyta hen o jarama ko moƴƴo ko tedduɗo o wi ko noble o wi ko jontaɗo o wi kadi o wona nafigui te ko gonga ko ɗum woni ko o wona bonɗo o wona nafigui ko noble kadi ko ƴoƴƴo mi haaɗo e makko ɗon haɗa andi jariyata to woni ɗo jaltugolam radio télé fulɓe guila ñande jaltami toon faade ñalawma hande hay goto nanani e konngulam kalmi audio walla mbaɗmi ɗum stati walla mbaɗmi ɗum windande Facebook walla YouTube mi jaɓani par ce que pourquoi ñalawma mum ñande yonti tan beela haalde so tawi mi fuɗɗima hen andede mbeɗa heewino wiide somi salmini mi wiya won jooɗiɗo to ɓuuri men wawde ko mbaɗaten ko ɓuuri men andude ko kalaten ko ɓuuri men andude ko jiɗɗen ko wonde kono neɗɗo waɗirta hunde hay goto arani no wawi kala mo jiiɗa koko eti ha woni ko kadi jomiraɗo subhanahu wa taala no yiɗi dariɗo jiɗɗo darade Allah wallata omo walla dow rokkata leliɗo omo hersa dariɗo o ko leñol ngol min dillanimi ko leñol ngol daranimi kadi mboɗo yiiɗi yoltude hujje debbo pullo wonto debbo pullo jooɗoteno sa yi ɗum rokkata ɗum respect wonto debbo pullo tollino e jamanuji e ñalawmaji wiyete ko debbo andi tan ko fittude andi tan ko lawƴude andi tan ko nder galle kono mbimi ala debbo no daro ha wona lamɗo debbo no daro ha lammina debbo no daro ha wawa wonde saabu ko debbo woni société kala ko woode mondo ko debbo jeeya hen saabu nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam e nder timmede makko e neɗɗagal makko e jomiraɗo subhanahu wa taala no tottirimo teddugal ene ɓurnorimo ni tagore nde windore nde kala ko wawi fofde ko wawi wodde ko e saabu makko kono ƴeew timmede makko e neɗɗagal makko ƴeew e suturu makko nene Hadija no tawa wadde min mi jooɗaki kala nodduɗomi hande yomi ar min liggodira mi ala wolof o mi ala séréer o mi ala njaago o mi ala soninke o kala ɗo mbawmi yaade tawi tan mbeɗa darano pulago fulɓe no jiyami hen no belto aɓe jogo fierté e yam ha hande ko ɗon keddimi e barke Cheikh Oumar Foutiyou Tall e barke jinnaɗo e barke seremɓe e barke kadi sahilam habibam duuniɗomi mbiɗomi woto hul ceerno Bocar Alpha Ba mo hoore fonde andu noon mbeɗa jogui caggal Oumar mbeɗa jogui yeeso kadi mbeɗa yetti Allah mbeɗa yetti diaspora o mbeɗa yetti Allah mbeɗa yetti ɓeɗo rewɓe fulɓe ƴettoɓe vidéo jam audio jam ina kaaliri hande e société o jariyata ala ko woni ala ko andi min ɓuuri famɗude e wonɓe ɓe min ɓuuri wasde andude e woɗɓe ɓe média kono hunde fof ko woni wona ko dokke Allah tijanani won ɓurɓe ɓe ɗo hande andude won ɓurmoɓe janggude ko dañi ko homo rokkimo ɗum jomiraɗo so Allah huɓɓi duɗal mum ari wi an aɗa wawi ñifde walla aɗa wawi bonnude a juumi Allah yeddata ko wallahi Allah yeddata ko papa kala nodduɗomi mbeɗa pari kono mbeɗa waɗa erago mbeɗa ñaguinde ladde naftorto kam yo bandam en naftoromi mi anda haydara de mi wawa haydara de so tawi tan joɗademi nde tan mi wona debbo pullo tan mi ɓorno grand boubou pullo tan mbeɗa weesa jawe kalis mbeɗa waɗi cakka pullo tan no taka debbo pullo weltade no taka cukalel ngel to jibinagel États-Unis yiide mi wiya aha o de no nande nenam walla no nande mamam nde goɗɗo ñamatami dolo walla nde goɗɗo ñamatami tuutu mboɗo yiiɗi bandam haarami mi ala ko wona leñol ngol ko yettude Allah e jarnude rasulu sallllahu alayhi wa sallam e yettude nenam kala ko dañmi ko famata arde Allah Djiby Keccel o mbono leli hande saare gongo mboɗo yetta nenam saabu kala ko dañmi ko duwawa makko kadi wallahi billahi talahi kala ko dañmi ko duwawa makko mboɗo yetta noon babuyam mbeɗa jarnamo e duwawa makko e haqqilantagal makko e yam par ce que kala ko dañmi ko jinnaɓam kono mboɗo yetta sernaɓam mboɗo yetta sehilaɓe am mboɗo yetta yiɓɓe jaari yetta sal ɓe ganda jaari ɓe taw jaari ni andaɓe taw jamma e ñalawma suba kay kikiɗe soɓe jaggui wirduji lawol Cheikh Tidiane Chérif ngol aɓe duwano kam taw wallahi mi andaɓe mboɗo yetta leñol fulɓe min mi ala gaño de min mbimi komi ala gaño
min mi ala gaño mi ala droit añde hay goto ala droit anjimi par ce que aɗa ndiki teki kala ko neɗɗo wiya yam mbeɗa yafurimo sabilillahi e barke Cheikh Oumar Foutiyou Tall kala ko neɗɗo waɗimi bani adama kala ko wimi e bonande kala ko waɗimi e bonande mbeɗa yafurimo ɗum ha leydi ndi taggue asmane o ɓaare min tiiɗimi tan ko pulago haɗa Allah hanni balɗam Oumar Doro Koumé merci beaucoup on jarama no fewi